ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين على الله جل وعلا ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا الذين دوي ولقد أهلكنا والله حقيقة من خلقنا القرون القرون ما جودي بها من كم بنوبا kañum Jalaluddin wi al-umma to motteje min kalfi ummatoɓe ɗuuɗɓe min gabdi ɗum yeeso moɗon ya ala makka tawron yimɓe makka on andi bo habaru maɓɓe waɗani on ɗo yimɓe ɗuuɗɓe min kalfiɗo baɓe tagawmi nuhin ba yimɓe nuuhu on andi ndiyam yoftama ha duniyaaru ɗo halkiɓe fof wo aadin e aadinko'en wo samudin e samudinko'en wo gayriɓe tana maɓɓe ɓe fuu maɓɓe min kalkiɓe to sembe to ɗuuɗugo to marugo jawdi fu on ɓurataɓe kamɓe maɓɓe ɓe kalkama ko waɗi lamma zalamu nde ɓe tooñini ɓe shirki ɓe sirku onon bonden on ɗon nder sirku go to tooñori ɓe maago hawrango Allah ɓe tana muɗum mo hawrani Allah ɓe tana muɗum maayri dow man kayum ɗo duumotoɗo nder yiite on ay ka annahu wiila numma ba wi'ama yo hina zalamu wa hina lam yakunu muminin wakkati nde ɓe tooñi wakkati ɓe laataaki ɓe muminin on ɓe kalka wal mana anna sababa ihlakihim shay'ani ko woni mana man sababu halkuti maɓɓe ɗum kuuje ɗiɗi zulmuhum wa adamu imanihim tooñanga maɓɓe ɓe soyde nuɗɗinki maɓɓe tooñanga ɗum ɓe nooneji muɗum tati fuu ɗum haramun tati fuu bo torral goɗɗo tooñuɗo ma tooñaago Allah seniiɗo on woni rewgo tana Allah o tooñake Allah nde Allah wi kayum tan ndeweteeɗo noon huwugo gedde ko Allah seniiɗo haɗi mo ngam ɓe torranno kanko man to o huwiɗo ɗon bo tooñake hoore maako noon tooñaago takle Allah jaftugo ɗum jawdi mum ñaamugo neɗɗaaku muɗum ko nanndi idi majum ko yanngititgo ɗum ɗon bo fuu tooñange man masibo man lortuɗo dow maako tooñaɗɗe man ɗe tati fuu ɗe haramum taw nden nda tooñange go ɓe jootake dow maare ɓe hawrani Allah bo ɓe tana muɗum Allah teniɗo wi bo innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar ko woni fi mo hawrani Allah ɓe tana muɗum haqiqa Allah harmini aljanna dow maako
mo borde maako kañum woni yiite e ɗum wala gar ahlakna alquruna min qablikum haqiqa min halkilawaale iggo e yeeso moɗon al umma ma ummatoje min qablikum ya ala makkata wonon yimɓe makka ba ummatore nde annabi nuhu ɓena her muɗum ba aadinko en ba samudanko en e tana maɓɓe yimɓe annabi salihu en huudu en gon indi e maɓɓe kamɓe gonde ɓe ɗowtaaki ɓe tooñake ɓe jooti ɗo sirku ɗum kalki ɓe lamma zalamu bi shirki wa qad ja'atuhum rusuluhum haqiqa nulaaɓe maɓɓe waddani ɓe bil bayyinati ɓe hujjaji banguɗi addalalati hujjaji kandoji ala sidqihim dow nunde maɓɓe annabo en maɓɓe waddani ɓe hujjaji to ɓe gi kala giiɗo hujjaji may malla nanɗo hujjaji man fuu andi fakat annabo en ɓe ɓe gonɗuɓe heedi ko ɓe gaddi hawtade ɓe noon fuu ɓe sali ɓe nuddinayi to sababu majum sabbibini kadi ɗo taka halakuye maɓɓe yo on ɗo andi bo onon yimɓe makka bande de no laati man ɗo wa ma kanu li yuminu nulaaɗo ɓe waddani ɓe hujjaji ɗaɓɓi wa ma kanu li yuminu ɓe laataki no ɓe nuddina atfundu o atfitaki ala valamu nda to ñangede ɓe tooñino ɓe hawranɗo allah ɓe tanamo nden fayitta ɓe sali nuɗɗin goo kadalika banani kama ahlakna ulaika ba min kalfiri ɓe a ton man naji min garje sal gawmal mujrimina yimɓe tooñuɓe kamɓe goni alkafirina heferɓe a see kuugal maɓɓe gal ɓe huwi man kangal on hokkiɓe bardari kallundi ndi nde nini laatake kamɓe goo ɓe tooñi sababu toñange maɓɓe yo nonnoon kadi ɗon man ɗo mo huwiɗi kuugal maɓɓe fuu hayum bo ɗo reeni iri majum yimɓe makka goo ɗo gi'a ɓe andino bo nden ɓe waɗi ɓeɗo jooti bo dow toñange man fayinta summa jaalnakum bowti min mbaɗi on ya ala makkata onon yimɓe makka halaifa luutanɓe halaifa ɗo jamɓu khalifa goote man wiya khalifa halfoo khalifa luutoo ɓeyago min maayni ɓe min gaddi ono noon bo ɓaawo maɓɓe on ɗo anndi bo fil ardi heedi lesdi min mbaɗi onon luutotooɓe her lesdi on laati on amalnooɓe lesdi on laamiiɓe on ardiiɓe on mbaɗoɓe ko on giɗi haa lesdi ngam on rewa allah min baadihim ɓaawo halkuki ummatooje goo linanzura ngam min ndaara kayfa ta'maluna noy kuuroton fiha her maari allah kana anndi ko ɓe huwata jotta ka ha wanginana yimɓe on wa hal ta'tabiruna bihim bela on taskitoran on ngaajitoran be maɓɓe na arkunooɓe ɗo nda sembe margo jawdi wargo no yiɗi fuu kamɓe mande ɓe ɗowtanaaki allah ɓe tooñake ɓe njooti ɗo sirku ɓe kalkama min gaddi ono noon bo ɓaawo maɓɓe kadi on taskitan ɗeɗe ko halki ɓe aɗota ɗum heɓa wonna fatusaddiqu rusulana nden on gonɗinan ulaaɓe amin malla bo jotta kam on taskitata ɓe man on hiɓɓinta non man na ɓe laati goo ɓe jaɓayi ɓe nuɗɗinayi ɗum to ɓe nuɗɗinayi man sababu man nden gam seenoy se halakugo ko wari tawi ɓe kadi allah seni ɗo wi waɗi ɓe halaifa jamu deftere ɗo wiyata ay mutakallibina min baadil juruni onon woni luuɗuɓe ɓaawo lawaare ɓaawo garnuji saalinoɗi goo bi sababi anna allaha awrasakum ardahum wa diyarahum be boososel allah seni ɗo rontini on ci'e maɓɓe rontini on lesdi maɓɓe rontini on laamuji maɓɓe pat on ngari on sañji ɓe on anndi bo no ɓe kalkiri ngam dalila ɓe nuɗɗinaaki to nde laatake noon kam onon ka hanndani onon taskitirano ɓe maɓɓe kadi laata ko heɓi ɓe heɓa on ko min yawmi ba'asallahu muhammadan sallallahu alayhi wa sallam daga yande allah seni ɗo leni muhammad wa salatu allah e jamuɗum tabitani wa jami'ul halqi mawjuduna min yawmiidin ila yawmi alqiyama min ummatihi muslimin wa kafirin daga yande annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam lene haa yaago yande dargal moggal yimɓe ɗo fufu laatiɓe julɓe ɓe heeferɓe fuu nder ummatore maako on woni ummatore ijaba ɗon nde o ƴewni kayum ka jaabake nasti diina to ummatore nde bo ƴewnama kayum bo nastayi diina amma ummatore fufu duniyaaru fufu daga yande o lenaɗo o lenama wala ha lutti
mo lutti ha sorɓere mum wonde feere woyi o sali tokkaago mo ƴamteteeɗo haala maako jaɓantaake bo diina muɗum ga rewrata allah ɗo daga yande allah seniro leni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha yaago yande dargal ummatoje man ɗe fof ɗe laatake ɗum ummatoje maako on min ummatihi muslimihi wa kafirihi julɗo maɓɓe e kefeero maɓɓe fof komin yew fuu wa hum hulafa'ul ardi kamɓe woni khalifa en ha lesdi kamɓe woni ɓe allah halfini lesdi a yi daga ha allah senino taga annabi adama alayhi salatu wassalam allah wi malaika en inni ja'ilun fil ardi khalifa en jangino daga surol bakara to sibe min mi baɗo halafo heedi lesdi ɗon man ɗo ase annabi adama babirawo men ɗo laatake halfake ha lesdi ndi noon ɓiɓɓe maako to ɗon may bo seedaki banni kadi nden daga nde allah seniɗo leni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓaawo man kam wala nelaɗo goɗɗo feere warata kadi khatamun nabiyina wal mursalin timminiraɗo annabo en ɓe nulaɓe fof kanko woni muhammad ibnu abdillahi sallllahu alayhi wa sallam laatake ko woni ɓaawo ɗon kam fu ɗum ummatore maako min waɗi ono noon ɗo e luutoɓe ha lesdi o jaalnakum khala'ifa fil ardi min gaɗi on on luutoɓe halfoɓe lesdi aynoɓe ndi min baadihim ɓaawo ɓe kalkanoɓe goo linanzura kayfa ta'maluna ngam min darano on kuurata ha lesdi man on kuuran ɓe adilaguna on gajitoran ɓe artuɓe wonna on ɗowtanan allah seniɗo na on hawranta allah ɓeetana mum na on ndewanmo kanko tan na ko malla on jootan do iri ɓe aman ko waɗanno goo ha hala kuye ko yani ɓe ko heɓa halka o yana on onon bo on kalka kadi linanzura kayfa ta'malun wa idha tutla alayhim ayatuna to ayaji amin janngama dow maɓɓe ayaji ɗe alqur'an ayaji man kanjum woni qur'an to nini janngama dow maɓɓe to ɗo ɗo iltifatu min alkhitabi lil gaybati lorni ha boniɗe man ɗo sañji bana to ɗowlina goɗɗo birniɗo kadi nane kam o wino linanzura kayfa ta'maluna ngam min dara noon kuwata non ja'alnakum o wi nden wa ijatulla alayhim kay o wi to janngama dow maɓɓe ba bolwanteɓe man feere fahin to janngama dow maɓɓe ayatuna alqur'an bayyinatin banguɗe zahiratin alhaal ayaje goo banguɗe laaɓɗe ɓeɗo giya de ko woni he ayaje goo ɗum waddani ɓe hujjaji her majum qala alladina la yarjuna liqa'an sey wakkati man alladina la yarjuna liqa'ana ɓen ɓe kulata pottal amin ɓe kulata fottugo ɓe amin qala mbi'a ay la yakhafuna albasa ɓe kulata fottugo ɓe amin ɗo kamɓe goni ɓe kulata ƴummungal ngam ɓe gonɗinayi ɓe mbino kamɓe ka ƴummungal man ɗo wala ɓe ɓi ƴummungal man wala na ɓe kulata kadi kamɓe man sey ɓe mbi'a yaake man kadi ƴiiti bi qur'anin gayri haza ɓe mbi'a annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ƴiiti bi qur'anin gayri haza waddu qur'anure ko luuti ndeɗo laysa fihi aybu alihatina gadda qur'anure nde aybuki ɗeweteɓe amin wala her muɗum a accina min qur'anu ma nde a waddata ɗo a tora jawmirawo ma waddana min qur'anure wonde feere nde aybuki ɗeweteɓe min wala her muɗum in kunta sadiqan fi annahu min indillah to ni a laati a gowɗuɗo deftere man daga to allah kam nden kam a tora allah o waddana min o jowiɓɓina dow ma deftere wonde feere ta ayba deweteɓe amin to aw baddilhu malla ma battitande ko a sañja qur'anure man tan gadda wonde feere laysa fihi aybu alihatina to ɗum aybuki deweteɓe amin wala to de o wiyata ɗaɓɓigoɗi ɗo wolwire ɓe ayiɓe ɗo ɓe giɗa noon kanjum ka se o waddana ɓe wonde feere on to aw baddilhu bo ɓiyan tasala makana sabbi alihatina madhahu malla bo ko ndeɗo man ni a waɗa ha nokkure huɗugo deweteɓe amin ɗo a wartira manta deweteɓe amin man on ta huɗa ɓe wa makana alharami halalan nokkure ɗum mbiɗa kaza haramun ɗo bo a wartira ɗum kanjum bo ɗum dagi ɗum ta a harmina ɗum wadal kalaw min alkufar nda ɗo wonde hefe ɗo wiyata banni sona kefeero kam mo wiyata iri banni kadi
o wiɗon man yahtamilu an yakuna ala sabili listijai wa sufriya ɗum eftinan laata ɓe mbiri annabijo ɗo dow ɗatal jance on wa yahtamilu annahu ala sabili limtihan laata eftinan bo ɗum laato dow ɗatal jarribaki liya'lamu kawnahu min indillah ngam ha ɓe anda laatuki bolle ɗe daga to Allah fala yaqdiru ala tagyirihi to daga to Allah wonɗe gari kam ɓe andi fakat Muhammadu wawata waylugo ɗe wala tabdili wala wattititgo ɗe aw malla bo min tilgai nafsi ko bolle man ɓe hoore maako kanko on waddi ɗe nden kam fa yaqdiru ala dhalika o wawan dow bolwa ɗum ɗo to ɗo jarrabaka ɓe waɗi noyi nden ka to o sañji ko o waddi man ni aa ɓe andi ɗo kam kanko on waddi ɗum ɓe hoore maako to nane ma ɓe kawnannomo yo amma to nini o wawawi waylugo ɗum kam ɓe andi ɗo kam na kanko waddi ɓe hoore maako kadi to ɗon man kanjum on ɓe mbirata noon sanjan min qur'anure nde waddu tanamare ta ayba deweteɓe amin aw baddilhu malla bo a wattita nde ko a sanja nokkure kalluɗum ɗo a wartira boɗɗum min tilgai nafsika ha jiha hoorema Allah seniɗo wi gullahum wiɓe ma yakunu li yambagidi handantayam laatantayam min an ubaddilahu mi wattitande min tilgai nafsi ɗo jiha nafsu am qibali nafsi jiha nafsu am in attabi'u ma attabi'u wala ko tokkanmi illa ma yuha ilayya koyna ko wahayete her am wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha non Allah seniɗo wi annabijo wolwata giɗade nafsu mum wala ko wolwata koyna wahyon gahayetego her maako qul ma yakunu li an ubaddila wi'umin kam ɓe wawata wayeltirgo ɗe tilga i nafsi qibala nafsi jiha nafsu am in attabi'u wala ko tokkanmi illa ma yuha ilayya koyna ko wahyete her am wahyu Allah seniɗo ɗolena annabojo ɗolena malaikajo jibril yara wahyu ha annabojo mo o leni yo noon wahyu ilham noon wahyu gonko feere bo Allah seniɗo wahi ha ñaaki wahyu ilham ɗo bo Allah seniɗo waɗanta goɗɗo ha nder ɓernde maako o faama hunde man laatoɓe ɗeɗe ko yadata ɓe diina ban irin ɗum Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu foodama ha kuje ɗuɗɗe to wolwinane ma Allah seniɗo tar i muuyi hunde man waɗan yaake man o wolwa go Allah waɗa ɗon ɓe wiɗo wahyu ilham noon annabo en bo Allah seniɗo ɗo lena malaikaji jibril ha maɓɓe yahrana ɓe habaru daga Allah seniɗo yaake go umrore yaake go bo haade yaake go bo seenore yaake go bo ñigore ko nandi iri majum ɗum fu ɗum laatake wahyu in attabi wala ko tokkanmi illa ma yuha ilayya koyna ko wahyete her am ko wahyete man moye wahyoto kan joni Allah seniɗo on wahyantamo lenata malaikajo wara yeccamo ɗeɗe ko o huwatama ni o wi min kam in akhafu in asaytu rabbi inni akhafu min miɗo hula in asaytu rabbi to mi yeddi jawman bi tabdili ɓe wattitirki qur'anure nde miɗo hula azaba yawmin adimin yangada ñalomare mawde huwa yawmul qiyama kayre woni ñalomare dargal ɗo yangada man ka satuka her muɗum mo yangita ha ñalomare man ɗo torrama kadi to nini heɓayi hisgo to nini wala nder ɗimɗinaɓe wala nder hisneteɓe dilloye aljanna mo dilli nder yiite torroto yaran bone to ni darorde dargal man timmiri noon noon Allah seniɗo wolwi ayaje ɗuɗɗe masin haala dargal wolwiri dargal be inde feere feere ngam hulnuki mum yaake feere Allah seniɗo wiya yawmal qiyama yaake feere Allah seniɗo wiya alghasiya yaake feere Allah wiya ngal alqari'a yaake feere Allah seniɗo wiya yawmu tagabuni ñalowmaade ñamotirki ɗum man ɗo wari inde magal feere feere ɓe wi kasratul asma'i yadullu ala khataril musamma ɗuɗugo inɗe ɗo holla dow mawnugo hunde innande hunde to mari inde muɗum duuɗi ɗo a tawa hunde man ɗo nde hulnide a tawa hunde man nde mawde hanjum waɗi dargal bo Allah seniɗo wolwi inde muɗum feere feere to nini on wi mi wayla qur'anure nde daga to hoore am to mi wayli nde be hoore am kam inni akhafu miɗo hula in asaytu rabbi to mi yeddi jawmam bi tabdidihi ɓe wattitirki nde azaba yawmin azim yangada ñalomare mawde kayre woni ñalomare dargal ñalomare nde Allah seniɗo waɗata duniyaru ɗo timma ñalomare ragarere ha duniyaru ɗo ñalomare wonde wala ɓawo mare kadi
to dilli ha aljanna banda dilli ha yiite ton ka wala ñalowmaare ngam jemma ɓe ñalowma fuu wala ton kam na yitimmi kadi kanjum waɗi nde yawmul akhir ñalowmaare ragareere to feere allah seni ɗo wiya nde yawmul din ñalowmaare warjeeki nde ɗuuɗi inɗe no fanti ñalowmaare man ɗo to nde waɗi ande ñalowmaare nde allah seni ɗo wi migdaruhu 50 alfa sana nde fodde muɗum duuɓi ujune 50 min mata udduna ha gorka feere waddi ha ko on nimtata duuɓi duniyaaru ko on nimtata dey on de dey duuɓi ujune 50 on ñalowmaare woore kayre woni ñalowmaare dargal to ñalowmaare man nden allah seniiɗo on tiito ha maare ɗum tiite kadi nde timmira be de ha hiɗɗe ko nde timma ɗum ujune 50 ɗo ta ƴamu torraji kadi be neɓugo be de ɓirlaji ko woni ha maare ɗum darooɓe dargal dikkitina min be ma ɓe oya fo en ɗon nder ton dey ɓe dikkitina jonta kam dikkani to allah seniiɗo hiiti hoto aljanna hoota hoto yiite bo hoota edi darde nde kam ɓe ɗaɓɓita moyjo kadi jonta kam yahata ɗaɓɓita seeta ha allah seniiɗo kala mo ɓe wi fuu ka wiya mi huɗan ka jam kala mo ɓe wi fuu wiya jawmirawo tikki tikkere nde o meeɗa tikkugo iri maare o meeɗata tikkugo iri maare mi huwino ka jam nani ko banda wiyande man na ko annabo en kultorirama ko annabo en ma hultori huuɓa hinnayejo sakko ko luttikata jam kadi ha ragare majum yimɓe goo fuu potta se annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam to ɓe jahi o wiya oho ana laha min seeta man wonani to kanjum on kadi ha jawmirawo wiyan noon ya ɓasaka rabbuka magaman mahmuda ngam jawmirawo ma ummitine darorde yettande har ɗon annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi mi yaha les al arsi allah seniɗo mi suuya mi sujida allah maɓɓitinanmi mantoje maako ɗe goɗɗo fu meeɗaymo mantirgo be maaje mi mantiramo o wiya ɓamtu hoorema torotondema hokke seetu seetama jaɓe to yaake man on kadi o torata allah seniɗo hiito yimɓe darorde dargal ɗo moye fo ha hoto heer mum juutugo ñalowmaare nde tiita ka allah seniɗo hiitata ha ñalowmaare man ɗum timmira ɓe ɗoɗɗiniɓe allah seniɗo woɗɓe kayum hoto ha aljanna duumoyo nder laamu ha foroy heeferɓe heeferɓe sirkuɓe ɓen bo mayrino keeferaku hotoya kayum bo dilla nder yiite duumoya ha foroy la yamutu biha wala yahya ɓen gonɓe nder yiite kam yeeɗata nder maage mayata amma ɓe nder aljanna ka ɗon nder neema darorde juunde hulninde nde noon nde tammi timmirgo amma ha migdaruhu 50 alfa sana fodde maare duuɓi ujune 50 goɗɗo muminijo julɗo kam de o yiya ba juulugo julde farilla woore ma ɓana neɓini o yiyata ha darorde ma ɓurata noon keefeero ha haqqe keefeero on yiyata juɗɗum banni ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi on wi mi wattita qur'anure ɗo min miɗo huɗa sañjugo qur'anure ɗo ɗum leɓantayam ɗum sahantayam ngam allah seni ɗo nde jippine nde ɗo am sey mi yettina bande nde no woni no yettiniri ɗo am ɗo miɗo huɗa ñalowmaare nde a janggata saatuka ha ñalowmaare ma yo ɗon man ɗo deydey no o wolwiri man ɗo non ɗum woni ɗum man ɗo waddi de dow wi inni akhafu min miɗo huɗa in asaytu rabbi to mi yeddi jawmam na waylugo nde jotta ka warta acca ko allah seniɗo nden no ha maako ka na o yeddimo on to kanko bo o sennaɗo o yeddata allah azaba yawmin azimin ñalowmaare yangada ñalowmaare mawnde huwa yawmu qiyama kayre woni yande dargal qul law sha allahu ma talawtuhu alaykum annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam allah wimo qul wi'u law sha allahu wonɗo allah muyino ma talawtuhu alaykum mi jangatano nde dow moɗon wala adrakum to allah muyino mi laatata min ɓurata on andugo a'lamukum bihi mi laatata min ɓuranno on andugo nde wala ɗo o wi nafiya atfum ɗum alfitaki alama kam ɗow dow ko woni yeeso maago wa fi qira'atin bo bilamin be laamu jawabi law ay la a'lamukum bihi ala lisani gayri ɗo bo mi laatanno min ɓurata on andugo nde ɗo ɗemgal tana am to allah seni ɗo muyino
non man fu waɗanno Allah seniɗo jotta bondano o muuyi o lendine ɓe o leddiyam be maare mi waɗi mi jangguide ɗo mon wal mana law sha allahu adama inzalihi ma talawtu alaykum to Allah muñayno jippingo nde na mi jangatano de dow moɗon wala alamukum bihi minni mi laatata bo min on ɓuranno on andugo nde wala min gayri wala hatanam to Allah muñayno jippingo nde ni qur'an way mi andatano nde ma sakko mi jippina nde kadi nan faɓɓi en ɗo jooɗodina on nani no mi jangguinde nan sonade Allah seniɗo jippini nde kanjo wi to Allah seniɗo muuyino mi laatatano law sa allahu ma talawtu alaykum to Allah muuyino mi jangatande ɗo mon wala adrakum mi laatatano alamakum bihi min ɓuran on andugo nde bo wala nafiya o wi nden o wi mi jangatano nde ala lisani gayri faqad labistu haqiqa mi jooɗi makastu fikum mi jooɗi nder moɗon umuran gurdam ay sinina duuɓi 40 sininan mi jooɗi nder mon sininan duuɓi 40 capanɗe min qablihi daga yeeso maare la uhaddisukum bi sayin mi yewta e on hunde ko ndeye afala taqilun useni on ngala hakkilona kam annahu laysa min galbinde laataki daga to ɓernde am to min on wiyanno kam daga komi faɓɓidi be mon ha nder duuɓi 14 ɗo na woodi komi wolwanno na wala komi wolwani on so na wakkati nde Allah seniɗo muuyi jippingo nde goo nde jippini nde nden mi lutti wolwugo to kanjum on andata kadi na min on waɗi nde be hoore am to daga so Allah seniɗo on nde wari to ɗon man ɗo kanjum Allah seniɗo wi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wiyaɓe noon mi jooɗi ha moɗon waɗi baki duuɓi 40 ko mi wolwayi annabijo sallallahu alayhi wa sallam en mbino hidde ko o dañe oɗon nder reedu dada maako on ɓaa maako mayna nde o dañama goo o jooɗi Halimatu Saadiya hooyimo musinoymo ha kawye har kon go wartiri mo ha dada maako nde o waɗi duuɓi 4 o hewti duuɓi 6 dada go mayna to ɓaawo ɗon mama maako hooyimo ɗon rabba mo ɗon go o jooɗidi ɓe mama go duuɓi 2 o waɗi duuɓi 9 mama go mayna mama maako go nde wari ha mayne seeyake man wasi ɓiyum wiyeteɗo someteɗo Abu Talib taw kayum man ɗo laatake sakikejo bamako to kayum go wondi ɓe maako seeday bannigo ni ha o siki duuɓi 40 nden jotta ka o fuɗɗi wolwango ɓe haala diina ɗum kanjum o wiyata kadi on gi'ayi duuɓi komi jooɗi faɓɓi ɗo kuna faqad labistu fikum umuran mi jooɗi her mon sige duuɓi ɗuɗɗi hada huwa wajhul ihtijaji alayhi nda ɗo huutitirde darnugo hujja dow maɓɓe on wal mana anna kuffara makkata sahadu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qabla mab'asi ko woni mana man heferɓe makka ɗo ɓe ɗon gonɗi ɓe nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daga yeeso nedeki maako o laati goɗɗo wooɗa gikkujo wooɗa kuudaljo haa ɓe laati ɓe ɗon soomiramo Muhammadul Amin Muhammadu koolaaɗo wa alimu ahwalahu ɓe andiyakeji maako fuu wa annahu kana aminan lam yakra kitaban wala ta'allama min ahadin ɓe andimo kanko ɗo ummiyan de wa annahu kana ummiyan o laatake ummo binnejo lencitaɗo her wakkere daada a yiyake goɗɗo dañama ɗo na wala andal ɗon to goɗɗo mawni janggay fuu ɓe wiya wayne ummiyu o laati kanko ɗo o ummiyu o lencitaɗo ɓanno e deydey no dañira ha daada wala andal lam yakra kitaban o janggay deftere wala ta'allama min ahadin o yahay o ɗaɓɓiti andal ha goɗɗo ko moy yake o pamaro ma o laatino o dural baali ha makka ɓe ngenamo nden daga ɓaawo ɗon bo o laati oɗo fiɗana ummul muminina Khadija hidde ko ɓe teera fa kullu man lahu aklun salimun wa famun sabitun o jooɗi wa dhalika muddatu 40 sana bolwa ɗum ɗo ha ɗum siki duuɓi 40 summa badaha jaahum bi kitabin adimi shan ɓaawo duuɓi 40 on o waddani ɓe ɓe deftere mawna fiire deftere nde ɓe anndani deftere fii muɗum mawɗum bana ni kam nde o waɗi cikkugo duuɓi 40 goo sey Allah seniiɗo waɗi o yiɗa jooɗodago ɓe yimɓe o yiɗi o jooɗo o ferwa feere maako o dilli ɗon go o ɗaɓɓitoy haa dow hoosere wonde feere o tawi lowol nokkure wiyete gaalu Hira pellel man fottanimo nden ko hannde ɓe ñiɓaalooji ɗo to a yahi a yotti ɗe haa nokkure o jooɗino man ɗo
a yi'an suudu kaaba to nden o yahi o hoosa jooɓaari maako dilla o faɓɓa ɗon yaake feere bakin lewru to jooɓaari ngo timmi o lorta oɗo rewa allah seniiɗo har ɗon man ɓe wi ɗume o rewranno allah yimɓe feere mbi oɗo rewra allah dow diina annabi ibrahim woɓɓe feere bo wi allah seniiɗo maɓɓitinimo dewal ngal oɗo rewa ha ɓernde maako oɗo rewra ɗum ɗo dewal laamngal ngam ɗabbi maɓɓe kuuje maɓɓe ɗe ɓe gaɗata ɗo pat o yiɗa ɗum o faalata ɗum o waɗata ɗum ma ha ɗon goo yande feere ha oɗon toon goo te o yi goɗɗo wari tawimo tan te goɗɗo goo wari wuɓɓimo wiyata seya an annabojo min bo mi malaikajo jibril on to waddinima ɓe seyo janngu o wi mi janngata oɗo goo ɓiɗɗimo ha o maati bone yofta o wiyamo janngu ase surawol qur'anu fuɗɗi jippugo on ɗo kalimawol ikra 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 dingi lornangomo ɗum ha ɓaawo man sey jannganimo kadi ikra bismi rabbika alladi halak halaka al insana min alak ikra wa rabbuka al akram alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yalam se goɗɗo go sahi tan jonta kana waɗatako kadi kulol ɓornimo jooɗugo ha toon go waɗaki ɗum o hooti o yecci umul muminina khadija kañum bo daga nde oɗo filana ɗum yaake feere o ɗillan samɓe jawdi muɗum ko i suka muɗum wiyeteɗo maysara hawri ɓe ɓe ɗon dillida ha ɓe dillata jahangal goo on goo sey yi kayefaji goɗɗi feere ha ɓe ɗon dilla ndaba ɓe nokkure nangue ñaɗata pantuɗum machine lurdere ɗo ɗunimo yimɓeji fuu to waɗi nangue salori ɗum ɗo sey wara les maako ɗuwo banni seeɗa ha ɓe jahi ɓe jotti sam bo ɗum wuro mango ha nokkure ɓe jahi goo nde nokkure filuji nden ɓe yahi ɓe jippi les leggal gorga feere ma pilliwa ɓe jippa ha yimɓe sey nasarajo wari tawimo ƴammimo kanko suka goo maysara goo ɓe moye a wardi ɗo o wi woodi biyeteɗo mouhammadou lamine kañum min gardi to babako o wi maynama daga o dañaka o wi to hakkilan oɗo ɗo kanko tan mi laatugo ragarejo annabojo ragarejo annabo en nulaɓe allah on goo dilli accimo daga ɗon se kalimawol goo ɗon ha ɓernde maako kadi jonta ka o warti daga nane ma oɗon no jagganano mouhammadou amin sakko jotta nde o nani kalimawol goo ɓe soodi ɓe sorri kuuje maɓɓe ɓe soodi ɓe keɓi ribaji cowi yande nde ɓe hotata ɓe jottata makka fototiri caka ñalowma ummul muminina khadija ɗon ɓe sobiraɓe muɗum ha suudu e tas ha dow sey ɓe ɗo giya goɗɗo ɗo wara ruddere ɗo ɗuni ɗum sey ɓe kayɗini anda iri goɗɗo moye banniɗo ɓe ɗo kakkilini ha nde o yetti ɓe tawi ɗum mouhammadou lamin wakkati nde maysara go warti o ƴami ɗum o wi ruldere min seeɗa be maare daga min ɗo jaha min ɗo garta ɗo fu amma nda ko goɗɗo wiyam ha sam bo to sababu majum kadi ummul muminina khadija radiallahu anha ɗaɓɓitiri mo teegal kañum moyi nulaɗo allah nde o ɗaɓɓitiri ɗum teegal goo o yerdi jotta kam ɓe teeri hawtade bo ɓe yaake man duuɓi maako no gase joyi duuɓi khadija bo 4 khadija artino teeri ɓe goɗɗo feere dañi fuu ɓaawo ɗon kadi yimɓeji habdi ha te amo o sali ase allah moyanimo hayru ha ɗo ɓe teeri kadi ha ɓe teera ɗo yaake man bappa nulaɗo allah kañum yahi wolwi kalimaji muɗum ha wolwi kalimaji ha haɓɓode ɗo o waddayi kalimawol sirku ko gotol nder ton ɓe waɗi haɓɓode tegal goo o wi o hokkimo geeloɗi no gas sadaki na ɗum hunde waño taw ɗon goo ɓe jooɗodi ɗon ɗo ko en bolwi ha ɗo on jotta ka ɓeɗen jooɗodi banni on ha yaake wahigo wari tawi moɗo wondi ɓe umul muminina khadija radiallahu anha o te'ay goɗɗo feere dow muɗum ha nde mayna to wa dhalika muddatu 40 sana ko faɓɓi her maɓɓe o wi kagalla bistu fikum umuran haqiqa mi faɓɓi her moɗon duuɓi ay sininan duuɓi ɗum waɗi duuɓi 14 summa badaha ja'ahum bi kitabin azimi shan hoti ɓaawo to o waddini ɓe ɓe deftere mawna fiire mustamilun ala nafaisi l ulumi wal ahkami wal adabi wa makarimi l akhlaq deftere goo a yiya ɗon ha maare ande cuɓaɗe e kiitaji cuɓaɗi e neediji cuɓaɗi e teddungal gikkuji ko a ɗaɓɓiti ha qur'anu fuu se an on kadi to a wawawi andal ma wawa heftingo ma fa kullu man lahu aqlun salimun wa famun sabitun kala goɗɗo mo mari hakkilo kisgo mo mari faamu tabbitingo
ya'lamu anna hadha al-qur'ana min indillah o andan qur'anu rende daga to Allah fakat la min indi nafsi na daga nafsu annabijo ngam ko wadi bo to goɗɗo jangi nde laari kanko o jam andal o andi balaga o andi arabiya o andi noy to o jangi jumlawol gotol ha qur'an ni o tawa goɗɗo fota wi ko iri bana ni o jooɗi duuɓi ɗuɗɗi o wi o gan marrol mufassir ala tariqihi min yaccal non wa minhu ɗon nder majum hadisawol allahumma ij'alha alayhim sininan ka sinini yusuf ha pellel o wi mi Allah bistu fikum umuran haqiqa mi jooɗi nder moɗon umuran duuɓi sininan haala sininan ɗon o yiɗi waddugo haade e de annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi noddu a dow heferɓe makka o wi ɗon nde ɓe sali noɗɗingo go to a nani do a dow wayne fuu do ama charru on o wi allahumma cal alayhim sininan ya allah waɗu kokke dow maɓɓe ka sinini yusuf bana kokke a jaman annabi yusuf yo ɗon man ɗo laatake annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ha ko allah wimo o wiyaɓe nami jooɗi nder mon duuɓi ɗuɗɗina sininan 40 duuɓi 14 min qablihi daga yeeso la uhaddisukum bi shay'in mi yewta on hunde ko ɗume ha habaru qur'anure nde kadi to dirɗiti ɗo nina on andan to min on wiyanno be hoore am ko ha duuɓi saalidi man fuu na mi wolwanno to daga nde mi wolway kam afala taqiluna on kakkiltana annahu laysa min qibali on anda kadi qur'anure nde na daga to am na on hirlitita allah seniɗo on lendinde ha am on mi wari miɗo wolwinira on be maare na so na noon kada mi artanno mi wolwa daga ko arti ɗo man ɗo fu ɗum hujja faman aslamu mimman iftara ala llahi kadiba فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون قال الله جل وعلا faman aslamu mimman iftara ala llahi kadiban faman aslamu moy ɓuri toñaago ay la ahada wala gooto fu ɓuri aslamu ɓuri toñaago mimman iftara ala llahi kadiban ɗininta on kasuɗo fewre dow allah bi nisbati shariki ɓe lencitanaago allah kawtiɗirawo ngam allah kam senake kawtiɗirawo wala no laatiniramo yo kanjuman walmana ala dhalika annahum afara'aytum ala llahi kadiba o jiyatana onon on pewani allah fa jamtum anna lahu sharikan wayyo on ƴaaƴi allah woodi kawtirirawo wallahu munazzahun anhu allah kam sennaɗo hen man wa sabata indahum sidqi bil qur'ani wa sabata indakum sidqi bil qur'ani gonɗuɗi an bo ɓe qur'anure tabiti hen mon to kadi on andi mi gonɗuɗo fakadamtum bi ayatihi onon heferɓe makka on gari on pewni ayaje maare ɗum kadi allah seniɗo wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiɓe faman aslamu moye ɓuri toñaago ay manaman la ahada wala gooto fu aslama ɓuri toñaago mimman iftara ala llahi kadiban ɗinintamo kasi fewre hen allah bi nisbati shariki ilayhi ɓe lencitanaago allah kawtiɗirawo aw kadaba bi ayatihi malla bo fewni ayaji allah alqur'an innahu ay ko woni fi shanu fi la yuflihu almujrimun yimɓe toñuɓe tinata almujrimuna ɗo wima almushrikuna sirkuɓe hawrananɓe allah ɓetana muɗum ɓe tinata innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa mawahu nnar ko woni fi ko moye hawrani allah ɓetana muɗum mayri ɓe sirku haqiqa allah harmini aljanna ɗo maako moɓorde maako woni yiite innahu la yuflihu almujrimuna almushrikuna sirkuɓe wa yabuduna min dunillah ɓe ɗon ndewa tana allah ay gayrihi tana allah ma la yadurruhum ɗum ko torrataɓe wala yanfahum nafataɓe ma la yadurruhum ɗum ko torrataɓe in lam yabudu to ɓe ndewayi ɗum labbi ɓe ndewata ɗo to ɓe rewayi lawru to foti ɓe torrugo na torrata
e to ɓe rewi lawru kam lawru foti ɓe nafugona nafata ma la yadurruhum illam yabuduhu ɓe ɗon ndewatana allah ɗum ko torrataɓe to nini ɓe ndewayi ɗum wala yanfa'uhum nafataɓe bo in abraduhu to ni ɓe ndewi ɗum a andi ɗum ɗumena wa huwa al asnamu kanjum won labbi kadi ɓeɗo andi bana nini nden ɓe wiya ɓe ndewanɗi ɓe gona dow maji to wa nafiu darari wa nafiu huna bi itibari jawatihim wa isbatiha fi qawlihi taala riwugo torra ɓe nafakka ɗo fuu be taskitaki jaati labbi man be hoore mum lawru be hoore mum foti waɗane ko ɗumena kayru ma to buuɓi jippi dow maaru ndu wawata ɓokkitago buuɓi man ma ha ndu hisa sakko ha ndu hisna dewowo ndu wawata hokkugo hoore maaru hunde ma sakko ha ndu hokkatana maaru to nden tabitinki torra man ha aya gorka feere allah ceniɗo wi yad'ula man darruhu aqrabu min nafi ɓeɗo ndewa mo torra muɗum ɓuri ɓadago dininta nafakka muɗum ɗo bo ɓe sababu on ngam sababu rewki ɗabbi man ɗo to ɓe mayri dow majum a yiyay heɓani ɓe torra ɗum waddini ɓe torrana kanjum amma so na noon kam wala nafu wonani ɓe ha rewugo lawru wala bo torra woni ha rewugo lawru ɗum kamɓe man ɓeɗo ndewa ɗum ko nafataɓe non bo ma la yadurrum ko torrataɓe illam yabudu to ɓe ndewayi ɗum wala yanfa'u nafataɓe bo in abadu to ɓe ndewi ɗum wa huwa al asnamu kanjum man ko ɓe ndewata man kanjum on labbi to non bo ɓe wiyanno wa yaquluna haulai shufa'auna indallah ɓe ɗon mbiya nda labbi ɗo ɗum seetoji min heedi allah kamɓe kana ɓe ɗon gi'a bana nafan allah wi nafata qala ahlul ma'ani tawahhamu anna ibadata asaddu fi ta'zimillahi min ibadatihim iyyahu ɓe wahmi on to wahmu waɗi goɗɗo bo heftata lawol sawaba kam nde ɓe wahmi go ɓe ɗon gi'a yo ba rewugo labbi ɗo kañum ɓuri mawnugo dininta rewki maɓɓe allah wa galuɓe mbi e lasna bi ahlin an na'budallah minin kam min laataki dunke ha min rewa allah min jottayi rewugo allah ɗo se noy walakin nastagilu bi ibadati haji l asnami fa innaha takunu safi'atun lana indallah min laataki min dunke rewugo allah minin kam min sukkoro be rewki labbi ɗi to min ɗon ndewa rabbi mayni kanji ni ɗi seetoto min her allah qala taala ihbaran anhum allah ɓagiɗo wi yeccugo ha konngudi maɓɓe kamɓe heferɓe ma nabuduhum illa liyuqarribuna ila allahi zulfa ɓe wi min ndewayi labbi ɗo dey koye na ngam ɗi ɓaddina min ha allah ɓadagal in gulta innahum yunkiruna albasa to nini a wi kadi ɓeɗo yankiranaɓe wino jummungal wala na fa fi ayi waktin yashfa'una lahum ala zamihim to ɓe ƴummititta kam nden kam ndey labbi goo seeto to ɓe kadi dow jaaƴo maɓɓe yawmu hasiya wi ujiba jabama bi annahum yarjuna safa'atahum fi dunya fi islahi ma'asihim seeta labbi wan ɓe numata ɗo kanjum ha duniyaru ɓe moƴƴingo guure maɓɓe ɓe heɓa ɓe mara jamuji ɓe heɓa jawle ɓe heɓa ɓiɓɓe ɓe heɓa guure maɓɓe feesa kanjum won kamɓe ka ɓe nufata ɓe seeta labbi man seetata ɓe amma jummungal ka ɓe jankiriɓe ɗum kanjum de o wiyata allah seniɗo wi wa yaquluna anha ɓeɗo mbiya ha labbi man haulai shufa'auna indallah nda ɓeɗo ɓe seetoɓe min her allah haulai o wiiri dey waddi bana hunde marde hakkilo qul lahum wiɓe an muhammad atunabbi'una allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard atunabbi'una allaha bela on geccan allah tukbirunahu on kumpitan allah hunde nde o andana bima la ya'lamu be ɗum ko o anda fi samawati asamanti wala fil ardi wala her lesdi hunde nde allah anda on andi ɗum ha asama ko lesdi nden on ɗo geccamona istifhamu inkarin famtinki man ki yankirki islaw kana lahu sharikun la alima ngam to allah woodi no kawtiɗirawo kam allah ka andannomo la yakfa alayhi shay'un ngam wala hunde fu suuɗande do allah ceniɗo ko ɗume to allah ceniɗo ka o wala kawtiɗirawo ko iri moye o wala haaje ma sakko haaje kawtiɗirawo ma sakko yo o mara ɗum kanko oɗo daroriɗo ɓe jaati maako ndende laati noon allah ceniɗo wi subhana sennukimo tanzihan lahu sennukimo on yecca allah ni hunde ko allah anda ha asama be lesdi hay allah ka senake her majum wa ta'ala o ɓagake amma yushrikunahu o accini ko ɓe hawrintamo ma hawtade be muɗum kala hunde nde ɓe hawranta allah be muɗum fu allah faalaka hunde man
ñalomare dargal to waɗi hawrinan ɓe allah ɓetana muɗum waɗi hadisa on allah wiya ɓe jahe ha ɓe on kawrantan ɓe on hawrinanno yamma on dara on keɓan mbar jaari ha maɓɓe na to ɓe tawata mbar jaari man qul la yalamu kanjo o wiye atunabbi'una allaha bima la yalamu almaksudu nafyu wujudi sirki bi nafi lazimihi ko woni muño ha ɗo ɗo ɗum riwuki wodede kawtidirawo ha allah ɓe riwuki lismi ɗum man ngam andal allah ɓagiɗo ɗo filiti kala hunde fuu to nini woodi no kawtidirawo ɗon kana allah andannomo kaymi yeccanno kadi na kamɓe yeccata wa haysu kana gayru malumin lillah nde ni kawtidirawo man o andaka her allah wajaba allah yakuna mawjuda nden ka wajibi kanko man o wala kawtidirawo man wala on wa hadha masalun mashkurun o wiyata ɗo ɗo misalu lodduɗum ɗo wiyeyo fa inna l insana ija arada nafi sayin waga minhu to ni hunde waɗi ha goɗɗo o muuyi o yiɗi o riwa hunde man fu yaqulu o wiya ma ilmullahi dhalika minni andal allah seni ɗo wala na ɓolwa ɗum ɗo heram wato hunde man ɗo nde andal allah wala ha mako ɗo hunde man nde wala sam on hunde man nde wala ngam wala hunde nde wonata nden allah seni ɗo anda ɗum kam subhanahu sennuki allah tanzihan lahu sennuki mo wa ta'ala kanko allah ɓagiɗo amma yushrikunahu accina ko ɓe kawtantamo ma hu hawtade be muɗum wa ma kana annasu illa ummatan wahida وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. قال الله جل وعلا وما كان الناس إلا أمة واحدة وما كان الناس يمبئ لا تاكين إلا أمة واحدة فإنا أمة وره على دين واحد دو دين غوتا وهو الإسلام كان كون دين إسلام من لدن آدم جل النبي آدم إلى نوح فنوح فقد الله سنيرو تجي النبي آدم عليه الصلاة والسلام waddi mo dayi jurbiyaji maako ɓe fuu allah seniɗo tan ɓe ndewanno wala hunde rewete ndewande feere o wima ila nuhin ha yetti annabi nuhu wa qila wiyama min ahdi ibrahim daga jamanu annabi ibrahim wala ko yimɓe ndewanno se allah goto ila amri bni luhayin ha amru bi luhayi kanko waddi labbi sankiti ha jaziratul arab to deydey haala maako ka o wolli man ɗo ɗum woodi deydey jawm hasiya ko wi ko laɓɓinta ɓuri non man o wi wa ma kana annasu illa ummatan wahida muttafiqina ala alhaqi wa tawhidi min gayri ihtilafin ummatore pat ɗon no fottino dow goonga e wootiɗinki allah wala luural sam ha maɓɓe allah seniɗo tan wonno deweteɗo min ladun adama ila nuhin gilla annabi adama ha wargo nuhu wa ijma'u baynahuma bi anna ibadatallahi wahda ɗon mawɓe kadi hakkunde man ɗo kam yaake nden allah seniɗo feere tan allah seniɗo feere mum tan wonno deweteɗo istamarrat min adama ila nuh ɗum dogake kadi daga annabi adama go ha wari ummatore nde annabi nuhu lena her muɗum to ha ummatore nde o lena her muɗum fuɗɗi rewgo ko luuti allah kadi wa zahara fi ummati nuhin man yabudu gayra allah se wangi ha ummatore annabi nuhu go mo rewata ko luuti allah e allah taala allah wagiɗo wi fi sanimer fi maɓɓe wa qalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa yaquqa wa nasra allah seniɗo wi wa qalu ɓe mbi kamɓe lene ɓe annabi nuhu lena her muɗum goo la tazarunna alihatakum tata acce deweteɓe mon wala tazarunna wuddan ta acce wuddu nder deweteɓe goo wala suwa'an wala suwa wala yagusa wa nasran deweteɓe maɓɓe goo ɓe jowo ɓe wi ɗon go ko waɗi sababu majum bo ha ɓe fuɗɗi rewugo ko luuti allah ha jamanu man nden allah seniɗo leni annabi nuhu ɗo
yimɓe ɓeeɗo inɗe limtaɓe jowoɗo ɗum yimɓe saalihi en dewoɓe allah ɓen gonde jamanu neeɓi goo ɓe mayna jamanu neeɓi ɓe yejjitan ɓe sayɗanu bo taƴata gikke ɗen sayɗanu wari suuɗi sofdiɓe ɓe nanata wolde kam amma o waɗan wahyuji maako deɗe no ɓe paamira noon ɓe paami yo ɓeeɗo ɗo jamanu maɓɓe faɓɓi jonta ɓe yejjititte ndikka ɓe maha jonta ɓe jaha ha pellel genale ɓen goo ɓe siftora to ɓe yahi ha genale ɓen man ɓe siftora ɓen man no rewranno allah ɓe ndewa allah ɗo yaha ɗon goo wawa ɗon o wi jamanu goo neeɓi ndikka ɓe maha monimanji maɓɓe ɓe darna ɗon to ɓe mahi jotta ka kuuje goo ɓe darni bana photoji maɓɓe suraji maɓɓe ɓe siftoran ɓe goo no ɓe ndewranno allah ɓe ndewa allah ni sayɗanu ɓe yoere mum wiyata ɓe dey ase woodi ko o saɓɓi ha lesto ɗon ɗum jooɗinde jamanu goo faɓɓoy o nasti nder kuuje goo o wolwani ɓe o wi ɗum minin on artiɓe moɗon ndewanno sujidanemin ɓe sujidi ɗo ɓe fuɗɗi rewgo ko luuti allah ceniɗo kadi on allah ceniɗo leni annabi nuhu alayhi salatu wassalam wara ƴewna ɓe ɓe acca rewgo allah ɓe acca rewgo tana allah ɓe rewa allah gooto takɗo ɓe be takɗo kala ko ɓe andi fuu annabi nuhu yowniri ɓe jemma e ñalowma yowniri ɓe banguɗum ɓe suuɗi ɗum laɓɓinani ɓe kalimaji suuɗani ɓe kalimaji wala no o ƴewniraɓe fuu majum ɓe jaɓanayi mo wa ma amana maahu illa qalil wala ko nuɗɗi hawtade ɓe annabi nuhu sona yimɓe pamarɓe ha ɗon goo ragare majum kadi allah seniɗo wanginani mo wiyata mo lan yumina min qawmika illa man qad aman allah wi nuɗɗinoyta nder yimɓe maɗo se nuɗɗinɓe ɗo tan goɗɗo feere nuɗɗinta ɗon kadi jotta kam o waɗi du'a maako kadi rabbi la tazar ala al ardi min alkafirina dayyara jawmirawo tata accu dow leddi ɗo tarotoɗo ko gooto ɗum man allah seniɗo jabanimo do'a amma umrimo o aawa leɗɗe o aawi leɗɗe ɓe wi hidde ko o aawa leɗɗe ɗe ɗe mawna ha o seeka o soppa ɗe o seeka ɗe o tappa lanawal ɓe wi ɗum waɗi duuɓi 49 ha o ɗo aawa leɗɗe goo yimɓe goo to ɓe jaalimo ɓe jancamo ɓe wiya annabojo goo warti jotta ka kil e ɗuma noy wiyete sarfantiyejo wiya fa inna naskaru minkum kama taskaru minin fu min jancoto on ba on tammi min jancago ɗo wakkati nde allah seniɗo muuyi halkugo ɓe jonta kam umrimo koɓal goo waɗi ngal suuɗi tati ha o resa ɓiɓɓe adama feere ha o resi dabbaji feere ha o resi colli feere kala hunde fuu o hosa gorgel gootel be deyel gootel o naada ɗon man to ɓii ko ɓe debbo maako ɗon nder heeferɓe kanko annabi nuh kati ɗon gonde nini allah seniɗo hokkimo alama ndiyam tammi fuɗɗirgo yotta ka ha huɓɓirde yende bo yoofan yaake alama man yaake nde noon o hoosa kuuje goo pat o naada nder lanawal go nde o hoyi ɗum o naadi o wiyata ɓii ko war ha nasta en nasta nder lanawal ɗo to nanon fo wala goɗɗo hitata hande qala sa awi ila aljabali yasimuni min alma o wi kay min ka hoosayra ɗum ha to mi yahi ɗo nde hisnatam ndiyam man ɓe wi kanko ɓe yedduɓe allah bana maako ɓe gasi hoosayra ɓe waɗi maɓɓode ɓe gasi tafare ɓe waɗi maɓɓode kadi jotta kam to ɓe nasti ɓe ɗon nder toon ndiyam moyti ɓe fofata nde ɓe geɗata kadi ɗon goo habdan dada goo bo ɗo habda kayum bo dada maako goo kefeero kayum bo ɗo habda jotta ka ha heɓa ɓinguel goo hoosa ɓinguel goo baba goo ɗo ƴowna wa hala baynahuma almawju fa kana min almograqin allah wi sewen peƴƴe maayo hendi hakkunde maɓɓe tan ɓiɗɗo ka laati nder yooliɓe har ɗon halki kayum kam to ɗon goo yimɓe goo ɓe nasti nder lanawal goo ngal ɗo yiila ɓe maɓɓe ha yaake nde allah seniɗo muuyi darnugo ngal darnugo ndiyam goo umri leddi ma yara ndiyam muɗum asama bo jogi to acca komnugo ndiyam muɗum ila ardullahi maaki wa ya samau akli wa gidal ma wa gudiya amru tawaɗalal juudi wa qila ɓuudan to allah seniɗo waɗi ɗo darni ɗo annabi nuhu alayhi salatu wassalam kanjum o wi daga jamani annabi adama ha yaago jamani annabi nuhu ɓe fuu maɓɓe ɓe laati allah tan ɓe ndewanno so na yimɓe feere nde wangi ɗon ɗo rewa ko luuti allah kamɓe man on jonta kam annabi nuhu umra kadi lena her maɓɓe fa ukhrijuu bi tufan nde ɓe nuɗɗinaygo ɓe nangirama ɓe ɗufan ɓe ndiyam tarotoɗam bisa annabi nuhu ɗum bisa juutka wastamarra man yabudu llaha wahdahu ila jamani ibrahim
daga jaman annabi nuhu go to jotta ka yimɓe goo fuu lutti kadi seerewoɓe allah tan ha yetti jaman annabi ibrahima lena fahinta har ɗon man ɗo ɓe mbi jippu gonɓe nder koɓowal man nuttiniɓe man ɓe noyi konngol wiɓe 17 konngol wiɓe 17 konngol wiɓe 6 ɗum ɓiɓɓe annabi nuhu man tato ɓe ɓiɓɓe ɓe rewɓe maɓɓe konngol feere wi noon kamɓe lori fuɗɗiti duniyaru ɓaawo ɗon ɓe yaka fuu halki kadi ɓaawo nde ɓe gurti goo koɓowal go ɓe fuu ɓe maayi ɓe goo on laati fuɗɗiti duniya ɓe seeɗa ɓe ɗo rewa allah seniɗo gooto jotta ka ha jaman annabi ibrahim fa zahara fi ummati man yabudu gayra allah se rewi wangi kadi rewoɓe ko luuti allah ɗon bo fayinta nden annabi ibrahima lena her maɓɓe fa uhliku bil bawud ɓe kalkirama kamɓe bo ɓe ɓowɗi ɓe kalkirama ɓe cufi cufel ba yiyata famɗi ɗo ni allah seniɗo waɗat muccija mum ha toon a yiyayde corona waɗi nona hunde nde yiyatake sam yimɓeji pat kultori yimɓeji pat suurake yimɓeji pat warti jotta kam dambake nder suuɗi sona allah seniɗo hulni yimɓe wakkati el seeɗa ni ɗum saali yimɓe gejjiti sam bana wala ko ɗum waɗi noon wastamarra man yabudullaha wahdahu nden ɓaawo ɗon kamɓe gonde ɓe kalka yimɓe ɓe annabi ibrahima lena her mum goo ɓe doogi jotta kam lutti yimɓe rewoɓe allah seniɗo tan kamɓe bo ɓe doogi ɓe ɗo rewa allah tan ila an jahara amru bnu luhay ha biyeteɗo amru ɓi luhay wangi wa huwa awalu man bahara al bahaira kanko woni arandejo mo jeli jelaɗi wa sayyaba sawaiba yofti jofteteɗi fil jahiliyati el jahiliya ila an jahara sayyiduna muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha annabijo muhammad mo salatu allah jammu ɗum tabitani wari wangi kanjum kadi o wi nda yimɓe ko laatino arande kam ummatore ɗo yimɓe pat laatino ummatun wahida ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon noon wa ma kana nnasu illa ummatan wahida ala dinin wahidin ɗo dina ngoota wa huwa alislamu min ladun adama ila nuhin wa qila min ahdi ibrahima ila amri bni luhay fahtalafu ɓe luuri bi an sabata baadum yoga kam tabiti ɗo rewgo allah tan wa kafara baadum yoga bo hufri tafsir man banno en wi jam ha siya wiɗo lawla kalimatun sabagat min rabbika sonani ngam kalimawol sona ngam konngol artino daga to jawma bida khairil jazai be sabbitinki mbarjani ila yawmil qiyama fa yande dargal lagudi a baynahum da hiitamano hakkunde maɓɓe ay annasi hiitamano hakkunde yimɓe fi duniya her duniyaru fima fi yahtalifun heedi ɗum ko ɓe laati ɓe ɗo luura her majum min addini go e diina noy hikkiitaman laatata bi ta'dibil kafirina ɓe yangitirki heferɓe e non noon ɓe warduki mumini en bo nasalullahu salamata wallahu